On mi yaani mo fii ma. Kanko mi atti wolande fii ma. La première fois arɗa ari ɗo tun. Min ñawa cousine jo no ari ka an. On no laɓaade. Fuɗɗi lan hulɓinde si ɓeyngu ma naati. Min ɓeyngu an. Miɗo ɓeyngu ma o ko. Si jiwo no yiɗi la yiɗi. Kere min wonata min ñiiñina ko kala jokka haaju mum. Piiji amen ɗin nanga. Haa ko metti fii. Ka. Piiji ɗin ko piiji. Noon haalangol wonɗo o andi. No wonɗo na wonɗo wandi kanko ka sipero woni. Jatta ɗon han o jatta place mo waɗa. O jatta. O jattay kam. O jatta place an ko kanko e Lamarana e Bintu wondi. On no mari jiwo yitte. Waɗe ko ɓuri ko hanki. Andi gon fala taw. Inni woni tan ɗa waddi fof jiɗa. Addana lan jus énergétique ko gooto. Hannde noon ko mi lonni kam. Problème ala. Hannde so wi mi lonni. Piiji amin no ɗo ala woni. E ala. Quand le chat n'est pas là, la souris danse. Allo? Na hay noon ɓe waɗirta. Ok. Anndi jakarma neeɓi ga kono annda fii ɓe. Mi yiɗaa koye ɗum. Min mbiya wonaa noon. Ɓe ɗi taw mi yewte. Anndi téléphone ji ɗin taw ni, ɗumani. Fittite ɗi. Ɗum kono patron ngo kon kam, ka yeeso mi so waɗde mi so hinɗi ni, téléphone o sotto. A faami? Ayi, so ɗum fere. Dari ɗo, dari ɗum, si mi noddi ma décroche na. Daroɗa. Décroche na. Awa. Allo, ko min woni patron gorko? Ko min woni patron gorko. Awa, ko min woni patron debbo o. Ah, ko an noddi mi. Décroche ka. Ah, allo? Oui. Ɓe ko toon na hannde? Ɓe golle. A yiilo mo, na ɗum ɓe waɗi. Kono naane ko awa, ko gootum. Ah, bi nani. Sa ko ɗum gootum, ko de. Ko an woni patron gorko. Ka. Ay, patron gorko Bungay. Ko. Kono ndarniyan ɗo, lalle. Kono ndarniyan ɗo. Ko kanko de anndi. Min wota meeman de, acci soɓɓitoɗaa la yande. Wowli to ko faa. Kanko de ni. Oui. Hannde kadi ko sene la koyɗe. Suba ko an jinko. Naatude men ba. O, accutu ɗum ñaran. Accutu ɗum ñaran. Baba de. Mais ani ɓe fottinanama. Cousine. On laba de. Ngara on tino dengi. Habi non cousine mi lanndo. Cousine. Hambe no mi lanndo. Nde ñande ɗo mi tawi ɓano mi patron gorko ɗon ɗa. Ino ɗum non de. Fadde he. Ko boole. O fenay woni. He. Na, ani min ko mettatala, na ko waɗi, na no waɗi, no woɗi. Min na won taw woɗi, nande ñande ko mi arno ɗo. Mi yino patron gorko himo awli hoore ɓe ɗon ɗen ko siti. Kono ɓe ande, kono ɓe faamaali haala ko nder ga. Ah, no en ɗa ɓe non non. Na koye ɓe koye siti o ko nder. Gente, ɓiɓɓe, ah. Koto nema. Patron gorko, patron gorko. Min mi hannde ni on souvent ko jitte mon ɗañi ko hunduko kon duwaka wolugo, suɓe ko wolo. Suɓe ko wolo. Lawa ko. Non, min ko min mi nanni fof. Abbo to min andi, min mi sooƴo fof no andi fiya. Ko sooƴo lolle. Sooƴe. Abbo faamu. Lolle. Sooƴe lolle. Suɓe ko wolo. Hakkude Allah. Abbe. Awa. Min ɗo, hannde kam won ɗafi ko noddi ɗo ko mi patron gorko, moosini ɗo. Bitta, min so jaɓaali, si ɗaani mi haala. Bitta so jaɓaali mi haala. Jooni. Aha. Kono fallo mi defano, hay on haalani fi min non. Teeru no tawa e ɗum faala. Min ko fotti, fotti, billahi. Ɗo, ɗo, waɗa maa ko awa, tageɗa e futti, neɗa e futti, mawna e futti, Allah sottirama ɗo, waɗa e futti. Ñaamata ɗo ɗum. Sooƴe am ko gosi ɓurɗo ɗon ɗa yimɓe. On ko mbuɗa ɗo min, teeru. Et puis na ɗum ɗo tunde mi, na ɗum ɗo tunde. Abba, awa, min mi woola, billahi mi woola. Sodre, sodre. Itti, na min kono noon ɓiññi de. Min ɗo mi woola. Abbe, fi Allah e abbo. Miɗo luuɓude la kono abbe. Ko faata ɗon Romeo Bayyo. Hello? On. On to dan. Non, non, on, on. Bébé. Ko ɗum faala mi yoɓay, billahi mi yoɓay. Ko ɗum waɗi? On anndaa ko ɗum waɗi? Mi anndaa de ko ɗum waɗi. Ko ɗum waɗi? Awa. Awa, mi yalte ngenaange, min namata yalte ngenaange jindugol. A ko ma mi yalta le nene. On anndaa ko ɗum waɗi? Mi wollimata yalte ngenaange, anndi ɗe balɗe fof a sella iɗa waali. Ɗe balɗe fof a sella iɗa waali, wata jindo e ngenaange. Min ɗo. Ko on non kadi waɗi. Kori jam kadi. Nene, si mi haalni on watto law wasi ko mi feeti ɗo. Jeeɗi moƴan on ni. Ko ɗe balɗe ɗo mi yeeta o naatoyno Espagne. O faami. Jooni noon min hila jooɗi ɗo, wona boutique ɗo ni, min ko mi faala taw. Ko boutique mi faala yon udditana. Ismaila, ko honto mi ittantama coggu? E, habbe taw hami gayna de, on faami. Ɗimmo jam o yawnoɗo Algérie, on kan ni naatino. Ya ɗum ɗo fof waɗi. Min ha jooni hila jooɗo, wona vélo, wona téléphone, wona auto, wona fus. Ko mi faala hannde de ko uttanam. En haldi téléphone no mi wi mi soodante kañum e vélo on, en haldi. Min mi soodante ka. Ngal o waɗa. En haldi, mi waɗa si Allah jaɓi. An heɗo tun mi waɗe. Min de. Ko honto mi ittantama coggu boutique Ismaila, hiɗa anndi heen wonɗe feƴƴindirde noon. Ko honto mi ittantama coggu boutique ko mi sardanma. On kettoto noon ko neneɓe. Ko honto mi itta, miɗa anndi. Ka woni toolaajo an, ko non an mi geranta ɗum ɗon, ko honto mi ittata ɗum ɗon? Min ɗo nene ko mi faala, ko yon Ka mi ni heɗangol kaakeli, ko mi warbana ma ɗe ɗo balɗe fof hiɗa anndi a sella moƴƴi. Nene ko ɗum ɗon addi lan ko buruure ga min ni wonde ma mi Sella ɗum noon fof. Ya, min hila waawi jooɗa ɗo, wona fus mi jokki. Wona téléphone mi joggi, wona nokku o mi joggi. Jooni habbo mi soodanta téléphone. En haldi en foti téléphone o mi soodanta ɗum. Nene min ko boutique ma yaadu nani. Ɗum ɗon mi o yaadu on selo ɗum ɗon. Selo on programme ɗon few. Téléphone on noon e vélo mi soodanta ɗum ɗon. To ani ko ɗo feƴƴuno wi ɗon jooni yo mi yilto yawgol ko jaaja. Jooni noon mi yiltike haa jooni. Haa jooni o sonna lan vélo, o sonna lan téléphone. Mi yaha nokku. Mi soode. Téléphone on mi soode, mi soodanta vélo, si Allah jaɓi. Kono noon feere boutique on, ɗum ɗon Ismaila en alaa feere ɗum ɗon taw. Ɗum ɗon taw. Si Allah firti arsike jaaja ma on ko Conakry. So wolani moodi makko, ɓe sardanta. On ko fewnu nde ñande yiltano ɗo lan. So yiltano lan, mi yahno mi heɓa téléphone. Mi yahno mi heɓa vélo kadi. Jooni, jooni muñi. Jooni muñi, mi ɗum annoto. Soodanta téléphone. Laabi muñi, hiɗo foddude lan. Soodanta téléphone. Soodanta téléphone. Si Allah jaɓi téléphone o e vélo o mi soode. Mi sikka nani. Ko tawi mi nanu de inde yaade hunduko ma. Tami nanu de Ismaila yaade inde hunduko ma. Mi sikka nani. Tami nanu de yaade hunduko ma. Sel ɗum ɗon toon few. A nani? Mi soode. Mi winni mi soodante ko min mi soodante. Yo ko suudu nange no wuli. Min kala yaade mi liiɗo e haa konto haa ko ɓayde seeɗa mi warbana. Yir, a sa yaha la faami. Mi soodante ko min mi soodante téléphone. Na téléphone faala. Mi soodante, a nani? Yo ko suudu nange no wuli. Na yaade ko nenan binta legam sikka nani. Min ɗo na ko faala. Min mi soodante. Kono ko téléphone faala nan gere. Inde yaade to inde piiji ko hunduko makko. Sakkitara nani? He. He. Aɗa jokki ko tiiɗɗa de. Mi jokkay wonɗo ngan. Sadio. Sadio. Problème am. Hono ka hombo? Hono woni honɓe onon kadi? Min ko mi woni jooma galle ɗen. Hombo, honto? États-Unis gol. Awa, yahu. Min yo Allah reene. Yahu, yo Allah reene. So tawi han jooni an ko ɗum ɗon woni ko hoore maaɗa, ko mi yewtuma kon fof. Are ka an anndi. Miɗo heɗi ma. Min ɗo hima ɓen annda ɓen fof ko ɓaawo woni. Onon taw ma onon. Awa, yo ɓe wonu ɓaawo ma. Min ɗo ɓay onon. Ɓaawo ma toon. On goɗɗo haalanta on ko jaɓanton mo. Mi jaɓata fus, mi jaɓata. Hay fus mi jaɓata. Mi tawaaka e ɗum ɗon, hannde mi tawaaka e ɗum ɗon jam. A tawra Allah, a tawra ben ma ɗum ɗon. Ɗum fof hino jonti o respect mum. Fof hino teddini on. Annda ɓen fof. Ɓe jonnondiri respect kam, ɓay gooto min annda lan électricité ka ko honto. Min gooto e maɓɓe annda lan toon. Ka an annda toon. Ono si ɓiɗɗo mo hetti gata o weltaaki. Min miɗo welti kono na nden ɗon hettaare. Wona nden ɗon hettaare mi weltoto. Ɓaawo wona won. Yahu ñaama goɗɗum ka Kunzi. Anndi sa ñaamaali goɗɗum a wata daraade. Ey, no ɓanndu maa ndu no sifi. Ta nawnu ɗo de, fii Allah. Kono ma muusude tigi tigi. Force situation ñaama fii Allah. Gosi ko mi defa maa kon a ñaamaali, hay fus kafe kadi a jaɓaali yam. Ɓaale ko ma ñaama goɗɗum. Sa nawni a ñaamaali, a danotaako de. Ɗum ɗo. Ɗo yoni, ɗo yoni. A ɗum ɗo laaɓi ni. Fof so jaɓaani ñaama. Allo, woy bébé, honno wayi? Ka ko golle? Kuusi nan, ɓanndu makko no sofi de. Fus o jaɓaali ñaamde, o accinno ɗaa min ɗo luggiɗo. Wallahi, mi sagginanii mo gosi, o jaɓaani ka yarde ndiyam wulɗam, o waali ɗo ni. Amin ɗum ɗo maapinii lan de. A ɗum an no ɗen trouver solution. O yaha hôpital. Awa, jooni so a artii hôpital. Awa, jooni mi keppay mo ɗo, no t'inquiète. Awa. Ko wen kinki. Awa. Manni, waalo ɗo. Honno waɗi? Jooɗii to. Ɗum ɗum no ɗo gera fi Allah. Bébé an ari kiikiiɗe may ko hôpital. Mais gel ñaama goɗɗum fi Allah cousine taw nawnaare ma grave ɗo. O ari ga tun nawni. Wala ñaamude goɗɗum. Himo tuuta tun. Bébé an ari kiikiiɗe men ndaaro solution fii ɗum. Sina ɗum are. Wiyam, Balde, min ni ma yaa innu mi yo wakkilugol ma bébé ga. Eey, wonno. Ko ta haali tan na fus naafikiyaaka. Kera sukol nani ko mi haali hoore ko hoore koyɗe makko mi alaa nande woni haa bébé. Hakkunde mi Allah sa accaani. O foyer ma si mi bonnata mo ne. Yen mi haalanii ma goɗɗo hakkunde Allah mi haalane. Ani ñaan goɗɗo haala ko suufa na o yetani ko mi haali. Yo gara si gatinne lam. Sa waɗi ɗum mi wallinani, ɗum min mi wallitu. Ah, sojo. Min ɗo. Lumpo ma sikka ko ñande mi ma lumpo. Ne. Min ɗo. Jata ɗon mi junnaaw ni. Ariga. Ariga. Bilaaga e ɗum ɗo de woni. Ɗi bidonji tuunuɗi ɗo. E o bankol ɗo, kon ɗo fokkiti. Kadi na en men naadu ba. Hombo inni o naadu? Hena lolle. Hey. Ha? Ariga. Lolle, ay. Langandi koy, langandi koy, mo nawni. Lang, o, langandi. Hey, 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 hey. Kon toñooge ɗo, fokkutunoo ɗo. Naada suudu. Na ɗum ɗo naata ko nde suudu am? Ko na ɗum ton. Suudu. Tuutay de. Hombo tuuti? O tuutay ɗo. Ay, onon ɗo ɗiɗo. Ko fenaande ma dama. Hey, hey. Ay, onon ɗo ɗiɗo. Onon ɗo ɗiɗo. Ay, no, kadi ko min taw tuuti, ko min tuuti. A tonkanay la woni? An e o baaba gootojo ma lolle. Sabu o, Baaba maayino ɗugoy, maayino. Sino faala hala. Wona ka singa baaba gooto wona taw. Bonnaɓe on acco. Baabi, min fus min mi annda. Annda wona ɗum fii. Kuusi no tuuti. Kuusi no nawni. Kuusi no waɗuno. Kuusi ngen si no nawni. Ɓay. Sanku, ano gesa, patron debbo naɓay mo. Na tigi wonɗen Ɓe a ka l'hôpital. Ɗum soya tuuti ɗo min, min ɗo biɗɗa. Min mi gantade lootugol tuure nan ɗo wona biɗɗa. Patron debbo. E hombo, he, ko hombo tuutude? Na oya. Min noon so laɓi noon, kuusi ka l'hôpital. O arti kadi ka suudu, waalo tun, moodi mon kadi ara. Waalo ɗon, ara onon kadi ɗon ton. Après wacci ɗon ka fele ɗon yaro. Min si Selu ɗum ɗen, min ɗo min mi ronkirde lootugol ɗo tuure na. Et puis tuure nden kadi ko nete. Kono noon, min na lootugol tuure e alan patron ɓe maɓe, min na lootugol tuureji ɗe min mi wonɗo. Ah. Allahu akbar. O tigi o. Allahu akbar yo lolle. Sitta so. Na o inte sojo, so yimmi woni sojo, woni fooƴe. Min mi tefa ɗum ɗo. Ko honɗum wonɗon haalude? A lolle. He, ɓay na o inte sojo. Ko min won lolle. So min mo lolle, pat. A ƴette juuɗe ma ɗe naada ka nder gite an. Ɓay kono mo a wawa gite ɗe. Ɓay kono mo ñaani. Ko ɓeya ko. Ay, ko patron debbo. Ay, ko ɗum ɗum ɗo yiɗi ɗum dey kam. Min na hannde noon. Kuusi ay tuuti e biredi o min yaraade kafe. Kuusi. Aya, ɗo kadi. Enen won ɗum ɗo. Enen won. Ene an, aka feetine. Acce, acce. Aka feetine. Omo ɓande hoore makko ne kay, acce, acce, patron debbo, itte. Min noon, patron debbo, si kuusi no tuuti hannde kadi, soƴo aray looti, si soƴo looti men yalta men. Hombo e hombo no honɗum? Hombo e hombo no honɗum? Patron, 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 e oya, e kuusi. Ko alde armi toon, min foti mi annda. Warmi tun mi dogi. Mi sikki noon ko pagaye woni min ni patron debbo tawi on ɗo. Après patron debbo. Kuusi kadi indi patron debbo kanko. Est-ce que an a feetaani? Mi feeti. Est-ce que a feetaani? Ko honɗum e haalaaji wonɗa haala? Mi feeti. Ibi doggi ɗo, he. Miɗo sikkude kay ko mi yaltiti wuttugol. Ay, ay, weeɗa kam tuutude wona ni ɓe mecca. Min patron debbo. Ngani defuɗo? Jani. Walle lan. Ene honto iwɗa? Mbuuɗi an ɗi suudu bay. Nene. Ismaila, mbuuɗi ɗin ko suudu gooto ƴettata ɗi ko nder suudu si ɓuruma an. Nene, min hila wowe wujjude. Ko hakkunde e Allah. Jaaja ma ko ɗe balɗe ɗon neldi lan ɗin mbuuɗi. Nene. Ismaila, mbuuɗi ɗin ko suudu gooto ƴettata ɗi. Acci telan ko fiya. Min hila wowe wujjude, nene. Hay gooto ƴettata ɗi ko suudu Ismaila ɓuruma an. O woton toña nde kam. An tigi ƴetti ɗi. Ismaila, ko an tigi ƴetti mbuuɗi ɗin ko suudu. Est-ce que goɗɗum Gomba natanten ko suudu ɓuruma an. Est-ce que goɗɗum changé yan? Ko fus changé ma. Hande weetu ɗum yaltuɗa ɗo. Hay kooƴe a ittaali ɗo. Ela luuɓa fus sardi. Na hino nebbam mum ɗan ko hunduko ma. Nene, nene. Na hino nebbam mum ɗan. Hande weetu ɗum yaltuɗa ɗo. A yewtoto ɗan mbuuɗi ɗin ko suudu kombo ƴetti ɗi. Mi hila wowe wujjude. Hiɗa wowi few. La wowi. Hiɗa wowi mi fankay tun woni. An tigi ƴetti. Acci telan no yewto. Acci telan ma fiya. Hino hiɗa luuɓa fus sardine. A yewtoto lan. A yewtoto lan ƴettuɗo ɗi o. A wolnay lan kombo ƴetti. On suka mi ko mi wujjowo. E min noon mi ala wolde. Ella wola habbo mi nodda nene. Jaaji. Habbo mi nodda. Allo. O waye e hawrondire tun awa. Mi nodde Ismaila no acci 12 hannde mbuuɗi ɗi nelduɗami ɗe ɗo balɗe. O ƴetti ɗe yeeyi o waɗoyi ɗe haaju makko. O ƴetti ɗe o yeeyi ɗe haaju makko. Hannde ko weetuno hay kooƴe o itta allo ko jooni o hewti ɗo. Sardine o luuɓa e makko alaa ko alaa luuɓude e makko. Ko jooni o hewti ɗo. Mbuuɗi ɗin o yeeyi o bonnoyi ɗi fof ko majji. O yeeyi o bonnoyi ɗi fof ko majji ɗi nelduɗami ɗo. Hari min ni ɗe ɗo balɗe. Koye ɗi waala ɗon haa mi yaha ko, mi yehi heɓowo yawo ko luumo, mi sooda lekki tifoyde an o. O yeeyi o waɗi ɗi haaju makko. Awa miɗo hiwro israaɓe an so ɓe hewti so Allah jaɓi. Hara noon a wonnaali ɓe de ɗum ɗo. Sa heɓi feere neldami, sa heɓaali, accu ɗo mi ndaare si Allah jaɓi. Awa, mi nani. Awa. Kono, ella o waɗa. Awa, mi selli. O wi ko mi, awa. Ewi. Kono o wi ko min woni ɓurɓe ɓe. O wi ko min woni ɓurɓe ɓe ñande o yiɗi mo sonjan. O hetta ella o ara. Mi accidi mo.